Pala for real nigga. Bro, Jen as the Pala, Starinjaki, Wadani Hoji City. Okay, as the Burundendi, the Jam Dendi, Tonana Nigga, Halaji Bell, Ura Amr Si Machu the Pular Day, as the Pala nigga when it comes to Dollar Day. We are the Chosan, as the Purnu Kosam, with Amr Yoruba, Ayo as the Uro, Yo ya, as the Willing Jumri, Kalos Ndari Dama nigga, Gia Bubri, as the come, as the Urke won't come, as the Kiltir, the President of Future, as the development, rent to nigga hair, but I'm gonna go Puma, as the Pala Nani, after the month. My honey bro, as the Pala aunt, the Pala for real nigga. Assalamu alaikum. Wa alaikum warahmatullah. Ko jiida nyaloma hande atanga population. Assalamu alaikum be asde balnabe. Walla ben bibbe commune mo Horfonde. En calmini ren go foy kubal. Mawdo e cuglel debbo e gorko fo calminama. E nyaloma hande ko nyaloma labal kadi ko nyaloma weltare. Ene cikki ko labal woni fof ko cellal e ngal cellal non yadata koy labal sa labane awa sellude hande ko mawdum asli balla fo yalti tigi yarobe 60 musika 0 as fo jalti e yamirore président la république de son excellence monsieur Maxal e yamirore maire de commune de Horfonde Amadou Yaroba ko modum yimbe fof jalti hande kam muske enen goni premier gouvernement tari de enen goni premier hande yaltude e yamirore monsieur le maire ba Amadou Yaro ba biddo asni balnajo ko mawdum yimbe fo jalti nana fitte en ummima en jalti gila je crois ko 8h30 mbaden départ e do muski sona gasen kepani do ha 19h eden hen sona kimen netti kimen don kiide eden hen jabal modjal no fewi Donc ko no jiida population asde balano yaltirde. Jini population balno ko welema ko a welema ko yimbe so jalti en ji jom wuro en ji maire en ji onra ko mbiyata ko mawbe aade en ji mawbe ciosan rewbe wodo fof jalti dum bayi den ko alhamdulillah rabbil alamin ko aysan ballabe ndari kadi ni jidi wallede ina jidi wallede dum non ko kadi ji mawdum a sugabe meden fof nan do ndari access ne ballan do ndari so wadi mbiyata ko kam fo ben do ndari yetti kam ko mbiyata ko so wunen wonno wayar tan yimbe kala ko mawdum kam yimbe fo nan ndari machallah fo nan ndari A jarama fewi. o mi weltima Allah weltima on ma sakket kongolam tan ko wasiyaji yimbe be ko tinne den gonen neddo goro kala ko ƴetten Allah newnat tinden ene fof gonen neddo goro ballandiren ala modala cuglel kal darnido wuro ngomi gonde mudum kala tar wuro mi galda e mudum sona hunde rewi lawol sukaɓe jalti mawɓe kazalika joom wuro yalti monsieur le maire kazalika mawɗum golle ɗe ndewi lawol en pooli han kadi wayno golle ɗe gasini joni fayno ko jinde faade école ko ɗon tan heddani en koto joni tan enten ga yalti mi jiya yalti garda fittude. Donc hol toftal mo joganda kadi hol wasi o mbiyata sukaɓe hono Seydou Ba en. sona yoɓe gon sukaɓe wuuro ɓe jejjita koye mabɓe gono ɓiɓɓe wuuro ɓe daro darde wuuro kala ko wuuro ummini ɓe daro hen ɓe ganda neɗɗo wawa towde ha ɓuura wuuro mum ko dañƴa ko dogguɗa fof ha ɓiɗɗo wuuro tan gonta e ko ɗum tan neɗɗo foti wadde sikkude wonko woni ha wiyen ɓuura yimɓe wuuro mum ala fonti hoore mum e ko ɗum tan yimɓe jaltu gollo mawɓe mbaɗi ko mbaɗanno A salmina. mi salmini on goto fof inde muɗum e yettode muɗum Hammadi Fodé mbiyetemi ko jeyami ko jakiri kadi ko adi welde men e ñalawma he e yodde men ñalawma he ko ɗeɗo guure nayyi jiiduɗe yumma e baba gila hanki taw hande arani nde won noon wonko jiidata taw wawdani wonko wawdata taw jiidani so dañama ko jiidata wawde ko ɓuuri wadde kadi so wiyama laaɓal hayso tawi président haali ɗum enen kam eɗen gandi laaɓal woni afo cellal so tawi neɗɗo sellani wawata laabde e wawata sellude enen noon Allah walli en kawri président o addi ɗum kono ko heno tawno en hado tawi en noon way kono ko ɓeyduɗo wallude en goto e meɗen fof yo tinno daro darde nde foti darade e laaɓa ha mbawen dañde cellal ngal jiɗɗen ko heddo hakkude meɗen e président enen kam enen guure meɗen ɗe nayyi yaw ala ɗo hakkude meɗen ɗo eɗen ñaago Allah kadi goto fof yo tinno banggue mo heedi o tinnoro hen sabu mo hoddi o ko bandum ko enɗam mum ko ƴiiƴam mum ko leñol mum ko yonta muɗum surtout onon génération tokoso
kala mo jontirɗa on woni guiƴe on woni sehil ma neɗɗo ene jogo nder pelle tati e nder yonta muɗum fedde ma dow nde ko yonta ma fedde ma less nde ko yonta ma fedde maɗa nde kadi ko yonta ma ɗum noon oɗon mbiye kalifu moɗon Allah koye moɗon e min mbiya Amadou Yero Ba kadi kalifu mum Allah diwan o kala ko ene dilla hen e min ñaago Allah yo Allah rokkumo doole e sembe e no dilliri hen ha wawa gaynude ko yiɗi ko jarloɗon jaafoɗon so tawi wonko tata hen salminama no ka hol ko wonata konngol ma sakket wasiya e sukaɓe gure nayyi ɗe foof e wasiyam sukaɓe gure nayyi ɗe nde won noon cukalel wiyanoma holmo jiiduɗa wiya komo tawrumi nenam e babam onon sukaɓe aroɓe sakket ɓe on jii gure ɗe no mbayni minen wonɓe min kawruno e yontaji ɓen goto hen foof wuuro wongo ene jogui sa ari ɗon tan wota koɗo garɗa koye galle ma garɗa koye guiƴe garɗa koye jinnaɓe maɗa ɗum woni gure meɗen ɗe nayyi tuggi pelle tanam jibi en ha heeɓi ɗo hen goto hen foof ene andi guiƴi men wuuro he ndeke noon so tawi a ummima e wuuro ma a are wuuro ma kadi a are wuuro maɗa a tawi toon yontama a tawi toon guiƴe nde ka andi no gurdiɗa e ɓeɗo ɗum noon onon sukaɓe aroɓe ɓe wiyete ko koyɗe ɗe mawɓe jaɓɓi ha mbawi jokkodirde ɗe onon mawɓe ɓene jaɓɓon ɗen koyɗe ha jokkodiron taw ko jokkere enɗam kadi goto e moɗon foof taw ko gonga e muɗum eyyi nde balla noon eɗen jetti Allah eɗen kamde nde tawno enen ɗum ɗo kadi bettani en kala ɓiɗɗo ASN ballanajo hande yaltiɗo gonɗo ɗo e wuuro he emo ala ɗo e wuuro he foof hande ndinde sago o ndinde anniyo ko goto jooɗiɗo ɗo jooɗiniɓe wonɓe ladde ɓe jooɗiɓe ladde ɓe jooɗini ko wonɓe wuuro ɓe hande ko weltare ASN Balla hande fini ɗo ko laaɓal noon cellal woni afagar laaɓal woni yumma cellal sa laaɓani a laɓɓinani haydara fewani e gueɗe ma kadi min jetti Allah min jetti sukaɓe worɓe ɓe eɓe balli min eɓe mbaɗi min engage alhamdulillahi rabbil alamina Allah min gona noon wawɓe haala no fewi kono ko weltare tan hande noon kala no min mbaɗi min mbiya ala kadi fewani kono min ko pirni ɓuuri wawde fewde tawɗo noon ko weltare min belti no fewi e ñalawma he e oɗo samedi hande ko weltare ñalawma ASN Balla ko ñalawma laaɓal président findini tindini jertini tawi noon ɓiɓɓe ASN Balla naɓe ko darinoɓe ASN Balla ɗum ɗo wona koɗumi mum ɗum ɗo wona koɗumi nder ASN Balla ko fedde laaɓal wonno ɗo no wiye fedde websa minen gonno ardinoɓe pelle ɗe kadi ɗum ɗo ari yenti en wiite ko hendu walliti besowo saka gawono ne gawojo foof yo laana terre alhamdulillahi rabbil alamin ko joni konngol ma sakket ko wonata population ASN Balla kongulam sakket mboɗo wayi so ɓiɓɓe ASN Balla naɓe yoɓe ndendu ɓe gono gotum ɓe gono tamande wotere ɓe gona haɓɓere wotere heewi ko rendi foola saabu so goto yeehi tan soññata kono sen ndendi en mbaɗi mobilisé goto en mbaɗi haɓɓere wotere en kulani caggal Allah nela ɗum so neɗɗo no wonde duwaw haydara hulani eɗen gonde duwaw jinnaɓe eɗen gonde duwaw seereɓe duwaw joom galleji men alhamdulillahi rabbil alamin ɓesgu kadi no wonde duwaw nde tawno saɗa wonde duwaw kala ko balliɗa heɓat kadi sen nandiri haydara en kulani enen ɓesgu ASN Balla mboɗo wasiyono ɗum sukaɓe tinnode e jaggodiron gonon neɗɗo goto gonon anniyo goto pewji don jaadon ko jiiɗa e oɗo ñalawma président mo ƴetti o bon oɗo ñalawma ko yettira Allah nde tawno président noddi ko laaɓal kam fuɗɗori koye nder galleji mino fof laaɓɓiɗo nder galle muɗum tawa ha para d' abord kadi yimɓe mbawa ndente kadi ɓe laɓɓiɗo woni donc initiative mo président ƴetti o ko initiative moƴƴo l' essentiel ko yo wat suivi nde tawno français ne wiya rendre propre c'est bien mais ne pas salir c'est mieux firtude ne moƴƴi kono wasde tungguinde nde ɓuuri eyyi wasde tungguinde nde hono dañirte wasde tungguinde dañirte yimɓe firti hono ɗum ɗo waɗa suivi sawa sa fitte galle ma aɗa jogo dépotoir walla jogoto mbaɗna balisma e gueɗe mbaɗe noon mais so tawi ɗum waɗani a fitat joni joni ɗum o jaam joni donc ko noddude autorité ji ɗi tan surtout les autorités administratives noɓe ballata yimɓe e gestion des ordures eyyi so fittama ha paari no hoɗo waɗirte gestion noon hande duppama janggo so artama tawte wontino ñalawma hande o machallah wayino jaam woni weltare machallah président de la république ko haali ko ala fof ko wattara hen ko ɗum après monsieur le maire waɗi hen kañum ne rewi hen kañum ne waɗa réunion ji mum waɗa organisé pour yimɓe yo mbadda pitte ne waɗi lawol pitte ko laaɓal ɗum ko falade ɓuuri safrade hoorema selande rondo cellal ko afogalu ɗum noon lewru foof yimɓe ne mbaɗi organisé joni ko ɗum joni ɗum waɗa ɗum ɗo hen e confirmé chaque mois samedi yo waɗ pitte minen noon ASN Balla naɓe hande min kumisima hande waɗi deuxiéme samedi ko min pittata machallah yimɓeɓe yo ndew hen no fewi saabu pitte ne waɗi fayida ne hoorema selande rondo
aɗayi neɗɗo so fittani waɗani adi e celal fof ko laaɓal woni afangalu yimɓe yo mbaɗa organisé yo pittu galleji mumen taroɗe ɗe ko mbalbaltata caggal ko ɗum fof yo waw fittede ne jeeya e cellal sukaɓe ɓe ko jahata nder wuuro ne garta ina pija e beddaji ko ɗum fof yo waɗe hen nene e hakkillaji jomumen so garti yo cooɗe ndiyam e sabunde nde puɗɗo faade e memde potuji looɗe walla hokkede ñamde ene ñaama cellal ko afangal hoorema sellanoroɗo sa waɗani feere no cellirɗa a wawata moftude haalis saabu sa sellani a wawa yaltinde a wawa wasde yaltinde kalis ma yaltina halis safre a ɓiye dispensaire ɗum noon jomumen yo kaɓono laaɓal ndaha ene mbasa rafede hen ha ina jaaha dispensaire uji jaltina haalisaji cellal woni afangal ñalom président o caggal Allah yettude nelaɗo muɗum e dow inde monsieur le maire sukaɓe asde ballanaɓe ko président haali ko fodde mum par ce que laaɓal no moƴƴi e rendo eyyi min kam hande ɗe yetta Allah ɓe ƴetta sukaɓe asde ballanaɓe min joguimi ko jammere kala to tawmi soɓuƴuru mi soppat par ce que mbusuji ɗi fof hen kala to ñagotoɓe Allah tan ko yo sukaɓe ndendu tinno wona neɗɗo goto darano kala ko wiyete laaɓal darano ɗum kala ko wiyete fodde pour maire affaire maire walla maire président ɓe darano ɗum ɓe jagga ɗum donc wona neɗɗo goto wassalamu mi yetti Allah noon mi yettiɓe kamɓe foof sukaɓe asde ballanaɓe kadi mi yetti président ko haali ko